Eyyi. Mahin tun, min ma tawi huuɗo hay gooto. O yi karteji ɗi laaɓi pos. Karteji ɗi fof ɓe sécurité ɗi, iɓe jogiti blindeji maɓɓe, pinkaji maɓɓe, e gazji maɓɓe. Donc, on mi haalanta hunde wootere. Wata gooto min ma ƴeñƴo. Ko feƴƴi kon 28 septembre, ko ɗum ɓe sokkiri Tumba e Dadi Sen ɗon. Kamɓe kadi ko feƴƴiri kon 1er décembre Jéricho, ɗum kadi ɓe sokkirte ɗum. Ɓay kadi ɓe watti ɗon kadi ɓe respectali parole maɓɓe on. 31 décembre feƴƴi, kala waraɗo ɗo, ma kala ukkaɗo ɗo gaz maayi, ɓe darniray mo kanko kadi. O yi karteji ɗin, tawi ko fenade awa, ndaare karteji ɗin. O laaɓi pos. Laawi ɗin fof min ma mouvement ala. Ɓe wuli force vive on, ɓe nanoyi Alaji Sellu arɗo. Alaji Sellu si arti ɗo, miri maɓɓe yosinay ɓe. Miri Alaji Sellu min ma yosinay Dumbuya en fof. Billahi ɗe to wata on haw. Onon wonɓe ñampure ni ɓe. O yi karteji ɗin taw no deeƴi taw ka. Ɓe nangude ni membre ɓe UFDG ɓen ka. Ɓeɗo ɗen tun. UFDG ko parti international. Donc ko ɗum mi mari ko mi wattata ɗon kadi. E force vive on, wata gooto hulu, en fof meɗen jondire juuɗe men. Action ngal fof min ma. Kala min ma ko ɓe ƴettoto ha mais ɓe ronkay. On faami ka? Karteji ɗi ndaare, la poche. Ɓe wuli moƴƴa non. Tawi ɓe ñampure no ɓe waɗa ɗo vidéo ji ɗi. Ko yimɓe huluɓe ni.